jamdi 9 wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria, jamdi 9 wakkatire Dakar Senegal. Derɗiraɓe assalamu alaikum, on nangoyi wakkere fulfulde kode radio international daga Abuja lamorde leydi Nigeria. Inde an Ibrahim Romodake salminto e hoɗanke on laɓangal taskaramji amin ɗi jemmare nde. Der taskaramji ɗi min taski waddanki on hande wodi ɓamtare domri, taskaram ka radio France International taski waddanki on. Nonnon wodi taskaram jamu ɗuresku, sero hotol iga majalisaru wakili en leydi Nigeria. To woɓɓe nder majalisa en ɓen tefi ɗum yofa horejo dental karminagal ngal iPhone namdi Kano, amma hidde ko ɗo hon sai moƴƴitinon jonde gam nanki no duniyaru ndun nyalliri, hautande e Umaru Aliyu. Aran nda ko e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ɗum fuɗɗi hawrinde nde nyalomaje ɗiɗi ngam tefugo burtorgal dow ɓillaji ko larani soyde rento ha diwal Katsina. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan soje en lesdi Niger heɓi nasaraku mbaruki goto nder ardiɓe jihadanko en ISIS. Nder kubaruji duniya luttuɗi bo on nanan lesdi Israila waddan ragare kippe ha dow berniwol Rafa gongol ha fombina Gaza. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu andini dow gomnati mako wurtini taskaraji ɗi hauti hutinirgo be sembe soje hautade be kuɗe weltinoje ngendam gam wautugo soyde rento ha lesdi ndin. Tinubu mo ballowo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima wakilti andini non ha hawrinde nde nyalɗe ɗiɗi ngam tefugo burtolgal dow ɓillaji ko larani soyde rento waɗetende ha berniwol Katsina lamorde diwal Katsina be wallinde mobgal kawtal lesɗe duniya be nanta dente lesɗe Europa hautade be gomnati lesdi Germany. Hawrinde man hauti gomna en gallure nden be lamlamɓe be ardiɓe hukumaji rento fere-fere ha ɓe dartata ɗate be dabareji ngam wautugo ɓilla rento ko wanni nokkure woyla hirna lesdi Nigeria. Shettima wi ɓawo hutinirgo sembe soje nder ɗate ɗe gomnati hoosi ngam wallitiggo ha wautuki soyde rento ha gallure man hauti be mo'itinki yaake kuɗe police be nanta sattingo jokke walloɓe police en andiraɓe community policing, sattingo dawridal hakkunde ummatore be heɓango sukaɓe kuɗe. Nonnon bo o wi gomnati wurtini taskara andiraka pulaku ha ɗum taskiti nyiɓango yimɓe ci'e be cuuɗi nyautorɗi be jangirle be kare weltinoje ngendam ha diwe ɓurduɗe yidugo be soyde rento. Taskara Plaku Initiative jongore arandere man fuɗɗan ha diwal Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna, Katsina, Niger be ngal Benue. Ha ragare Shettima wi gomnati falti cede ko hewti naira biliyon 11 ngam doggingo kuɗe Plaku Initiative man. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu yerɓani ballowo muɗum wato Alhaji Kashim Shettima kofngol fofo dalila soyuki yonki e sirawo Kashim Shettima man. E sirawo Kashim Shettima Hajiya Maryam Abubakar Albashir mainama hanki
ha berniwol Kano. Tinubu wi soyuki Hajiya Maryam wato dadirawo debbo Kashim Shetima Hajiya Nana Shetima ɗum hunde yurumde on. Tinubu siftiniri Hajiya Nana Shetima dow nuɗɗinki jawmirawo ha o tori Allah ceniɗo yaafu bo fewnan mayɗo on. Ɗum waɗi janaiza Hajiya Maryam ɓawo julugo zura hande ha Kano dow tawangal Alhaji Kashim Shetima be gomnajo diwal Kano hautade be ardiɓe diwal Borno ɓoyma en. Hukuma soje lesdi Niger andini heɓugo nasaraku mbaruki goto nder ardiɓe jihadanko'en ISIS noddeteɗo Abdullahi Suleiman Idwal hautade be woɓɓe nder tokkal ISIS man. Soje en Niger keɓi nasaraku dow maɓɓe on ha gallure Telliberi ɗakkikerol lesdi Niger be lesdi Burkina Faso. Nonnon bo soje en man andini nanguki woɓɓe 31 hautade be wonnuki kare kuɗe maɓɓe ɗuɗɗe. Gallure Telliberi ni laati gallure on nde yidata be soyde rento ha jihadanko'en kosuɓe balmi ɗo yara kippe dow jami'en gomnati. Prime Minister jo Isra'ila Mr. Benjamin Netanyahu andini dow ɗo seɗɗa lesdi Isra'ila waddan ragare kippe ɗe lesdi ndin yarata ha birniwol Rafa gongol ha fombina gallure Gaza. O ɓesdi wi'ugo waɗugo non hokkan bososel yerɓuki soje en Isra'ila ha gallure woyla Gaza hautade be lortingo ɓe konu sottini ha galluje muɗum. Lortingo fayiɓe man bo laatoto be wallinde diplomasiya. Nonnon bo ministajo rento lesdi Isra'ila Mr. Yoav Galan yaari gilla ha lesdi Amerika ngam waɗugo dawridal be lesdi Amerika man dow lamaru Gaza be fitina Hezbollah ha Lebanon. Kerol kubaruji ɗin gonde be minon ka wala ko min poti min bi'a ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Modibbo Umaru Aliyu a yettama e habaruji windere. Joni nan sai mo itinen jonde ngam ma heɗitaki rahotoji ɗi min taski waddanki on jemmare nde. Majalisaru wakili'en Najeriya noddi horejo laamu leydi Najeriya ndin Ahmed Bola Tinubu waɗa jungo ngam ma yohuki horejo sangarle'en iPhone namde Kano. Da Al'amin giɗaɗo jada e rahoto'ol ngol. Majalisan ko'en lutanoɓe ko hewti 50 on lendi ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ɗarewol haaje yofugo horejo dental iPob nandi Kano. Honorable Muhammad Jajere andini bawal ɓawo mako sardinde o haldanno e jaridawol Aminiya. Namdi Kano lattiɗo ardiɗo dental Biafra ɗaɓɓiɓe sendago lesdi maɓɓe e Nigeria. Yahango jontani gomnati mobgal lesdi Nigeria ɗo haɓɓi mo sabbu tuma e aybe fere ko larani kuɗe saggalleku e ko nandi e majum. Jajere ɓesdi wi'ugo yofugo namdi Kano waddan jonde jam e jahal yeso ha fombina waladu funa e lesdi ndi fu. O wi ɗarewol majalisanko en les ardugal dental maɓɓe ka yiɗɓe jahal yeso lesdi Nigeria windi haaje maɓɓe gomnati hokka wakkati ngam jonde e maɓɓe non man waddan jonde jam e Nigeria. Kanjum waɗi min toroto ardiɗo lesdi ndin dow o naftira e lawol sulhu ngam waddugo ragare fitinaji ɗin. Nder ɗarewol ngol ɓe windani Tinubu nyande 19 lewru ndu ɓe ɗaɓɓori Tinubu naftira e bawɗe maako e didaɗi lesdi hokkimo nden o umra ministajo fiji kiita dow o foɗita wullandu namdi Kano ngam heɓugo narral ɓocingal. Min nuɗɗini to ni gomnati yofi namdi Kano to bana gomnati maɓɓiti lawol jonde jam on ha lesdi Nigeria fu. Non man faddan fitinaji musamman to ɗum wo'ini didaɗi lesdi ndin, musamman ha lesdi ndi habdata e fitinaji soyde kuuɗe hakkunde derke'en e soyde jonde jam
Maryam Al-Amin Gidado Jada Kode Radio International Enanta TV iga Abuja, Nigeria. Dina al-Islama ɗum dina marka adilako ko woni darnde rewɓe nder dina al-Islama keɗewɗen jantore malla rahoto RTF iga leydi Senegal. Hikka watti duuɓi 6 ko sukaaɓe fedde pellital ɓamtare gawdigo ina juɓɓina conférence islamique. Hikka noon lowdi on conférence ko darnde debbo e nder l'islam. Darnde debbo e nder islam nde tawno goto tan yahata kala ko Allah tagi ina heewi ko waɗi hen par ɗiɗi nde Allah addi gorko nde addi ko debbo sawndini ɗon. Sabi so en teskima e haqqillaji meɗen ɓurɗen wawde jangguinde tan ko sukaɓe worɓe e rewɓe en goppat ɗumen walla jangguinoyen ɗumen école. Kala toɓɓere foof addande ko rewɓe e worɓe ndendata diine kala nde haali debbo tan addata gorko, so addi gorko tan addat debbo. Kono ngol ɗo noon haasiya ko toɓɓere debbo tan ko nden adda ko adi foof nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi talabatul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ɗaɓɓude gandal koye farilla e dow gorko e dow debbo fof. E yo rewɓe jangu yimɓe ɓe ina keewi luurodirde seeɗa banggue debbo e gorko kañumen poti walla potani ko gonga ko wone gueɗe debbo yaara banggue gorko yaara banggue kono kala ko gorko ina golla ko ɓuri heewde ko debbo ina fawe dow muɗum e surtout ma ko wayno gandal diine kala ko ina waɗɗe gorko ina waɗɗe debbo. Ɗum noon fili so gorko jangoyi debbo ne yo jogo haqqille jangude e ko ɗum basito yimɓe ɓe ko yo en jangguina rewɓe men yo en jangguin sukaɓe meɗen rewɓe. Caggal jimɗi alliyankoji yewtere nde udditira ko duwawu e yamirore imam wuro ngo hono ceerno Sidi Sy waɗanno yewtere nde woni conférence o ko ɓiɓɓe jibinande wuro ngo woni ceerno Muntaga Ba kaye ceerno Abou Bass. Kala ko gorko ina namde debbo ina namde ɗon, kala ko fawe gorko e banggue diine l'islam ina fawi ɗon ene debbo. Ina ɓuri teskede e ndin ɗon lowdi darnde debbo e nder l'islam potal debbo kay e gorko jangde debbo e nder rendo laaɓal debbo kay e koltu muɗum woppude xeesal ñoore kay e ñukindade tinnade e diine mum ay ko wona ɗum tan. To ɗo min jaɓɓitoto heɗitoɓe min ha dow hello amen ngo Facebook kode radio inanta hello amen ngo TikTok kode TV. Joni sei moƴƴiti non jonde gam nanki taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Aranda taskaram ɓamtare domri hawtande e Radio France RFI Fulfulde. Taskaram ka RFI Fulfulde hocci teddenga waddanki on. ɗi yo kongi o debbo momin bayliti inde muɗum min noddiri Mariam omo jeeya e lilamo bittu diwal hakkundere nayede funnangue Burkina mo dogi yaltude leydi makko saabe fitnaji pelle jihadiyankoɓe ɗum fuɗɗi e wakkati kettal mbiyanna coñal hitande ujunere 2022 nde yimɓe 22 mbara yeeso makko. Ambanga dugura miɗon e ley wuro amen ɗum hawri e wakkati kettal walla mbiyan coñal miɗon jooɗi e ley lekki faminji motoji mawɗi kewɗi ene ngara ɓe jotti ɓe jewti min nooti ɓe mbi ɓe ngari fa ɓe gaɗa min julɓe diina teddine nde wonnoɓe tawi kike min gona julɓe e on wakkati woɗɓe wonnoɓe e ley guese mumen puɗɗi arde fewde e lekki ki yidde andude ko woni ɓe yimɓe arɓe fa ɓen ɓatti ni jihadiyankoɓe ɓe gaɗi piyanɗe fewde e mabɓe taw ene ñalade yimɓe 22 mbara kasen ɓe naati e ley wuro ngo ɓe cuumi danɗe woni mbiyen caleji amen e wi Mariam caggal ngo wargo ɓiɓɓe wuro ngo noddi konunkoɓe yallana keɓa ndenago ngol garol konunkoɓe ɓeɗani ɓiɓɓe wuro ngo kulol nde wonno ɓendu mbari yimɓe ɗiɗon jeeyaɓe ɓeɓe tuumi golliɗinde e jihadiyankoɓe. konunkoɓe ɓe ɓe lamdi hoɗum saabi ɓe ngari e ley ngendi ndi ɓe tampini yimɓe fuu ɓe cuumi nokkuji ɗi fuu onon fayi hunde heɓade on nen noon oɗon gollida e mabɓe konunkoɓe ɓe mbari yimɓe ɗiɗon joni ka waraɓe ɓe kiɓɓi 24 jihadiyankoɓe ɓe mbari 22 konunkoɓe ɓe mbari ɗiɗon anni ɗum waddi kulol e ɓiɓɓe ngendi fuu caggal balɗe 22 e ley wuro ngo konunkoɓe jalti kooti e ley ngalluji goɗɗe e nden ñalande wotere jihadiyankoɓe gartidi e doole mawɗe
hippade gendi ndi nde nyalande Mariam yi'i ko yeggitata fa abada nde wonno ɓiɓɓe makko nayonno kirsa yeeso makko e nden nyalande wargoji cirwiniɗi ɓe ngaɗi min kaldo e moɗon ɓiɓɓe am worɓe nayon ɓe kirsi yeeso am jokki hen ɓe mbari mawnam goto ɓe mbari kasin miñam goto ɓe coggi dabaji ɗi oɗon jiya juuɗe am ɗe a yi wona ɓiɓɓe ma mbawa warede yeeso ma tawa wullani mi wullu saabi soɓe coppi calɗe am ɗi fuu yeruɗi wargoji jihadiyankoɓe kewti odu momi noddiri Maymuna saabe ndenago mum jeeyaɗo titawo o rewa leydi ndi ton to gori ko e rimda e makko tatonna wonnoɓe VDP en mbara goram warama gori miñam debbo warama bandiraɓam worɓe tato du mbarama ɓe fuu mbarama tawi ana jeeya e VDPN eɓe darono e dow laawi wallude ndenago haɗude torra hewta ɓiɓɓe gure ɗe jogiiɓe kaɓorɗe kippiɓe e keewal mbari ɓe fuu minen heddiɓe ɓe ko jamma min jaltiri sabude ɓe dokki min ko yontere pati ɓe tawta min e wuro ngo no yimɓe hewɓe heɓuɓe torrani o noddiraɗo Maymuna laawol juutugol nanguiɗi e suka e muɗum jeɗɗonno gendi e gendi fa ɓe naati coudoir yalla eɓe keɓe ndenago. to toni on woytu taskaramji ɗi ɗo warana on iga kode radio ETB International Abuja. Joni ɗo wakkatire nde mo ittinton jonde gam heɗitaki taskaram jamu ɗo risku goppal ɗiɗaɓal hawtande Usman Yaya Musa. Keɗite jam. barkamen e fottugo e nder taskara kan jamu ɗum risku goppal ɗiɗaɓowal gonde e amin gonde e taskaraji amin gambotoɗon. kansa ma iro feere ɓurna pat wala feere wala lekki feere bo ɗon mari lekki amma kansa ɓikkoye ɓurna pat ɗon mari lekki ɗum ɗo yemɗita to a hokki lekki wala mo ngu nangata nangam mawɗo nangam ɓingel nangam gorko nangam debbo gabaɗaya wala mo kansa kam acci mo ladde nde ɗum acci ngam man wato wala kisɗo ha nyaw kansa diga duuɓi ko ɗum tokkaki do duuɓi kaza ko yago kaza sayni kadi kansa ma feere feere kansa ɓikkoye feere ɓe kansa mawɓe woli kansa je kanga ɗo nga nanga ɓikkoye a laran kansaji man ha ladde man je ha ɓikkoye ɓe duuɓi gaɗa 5 ɓeɗo mbiya embryonal cancer embryonal cancer kanjum ɗo a tawan ha ɓikkoye yottaki duuɓi 5 on to ɓuri duuɓi 5 bo walla kansaji e feere mawɓe bo kansaji e feere ayi rowɓe bo a wiyata tadi debbo ma je to a laran a wiyata gorko mara cervical cancer seni debbo marta cervical cancer cancer de wakere dayrugo ɗo soru daygo ɗo a hefti so non walani mo kansa kam acci wala mo ladde acci pat ɗum nangan wala kisɗo to woɗi docteur sai gaɗana min ɓesdari bayanu dow ko larani cervical cancer ɗon kango kam noyi nden ɗume woni ɗumani mago toy ngu ifti cervical cancer ɗo ɗum cancer on je nangata dayru babal daygo rowɓe ɗo babal mahaifa rowɓe on kanjum nangata dayru rowɓe ɗo ɗon cervical cancer nangata ha suudu daygo man ɗo ha arce man ngal lees woni koɓe mbiyata cervix so kanjum bata vurtorde ayni keerol wakkere suudu daygo man ɗon ɗum nangata kanjum wiyete cervical cancer to cervical cancer ɗo kanjum bo ɗum ɗuɗɗo jotta ha rowɓe kanjum waɗi kala debbo mari awa pat to o reedu ɓe ɗon gaɗana mo screening ɓe ɗon godomo ɓe ndara ɓe tabitina o wala alamaji cervical cancer ɗo na ko noyi ko debbo mo wala hunde ɗo ma reedu ma hani tokko wargo ɓe tokko godo ɗum hala cervical cancer ɗo to cervical cancer ma ɗum cancer to nangi debbo a laran tarago lewru mako bana mensis mako ba tokkago lewru iri je tokkoɗo lewru ɗo yamru fota ɗo ɗum ara ɗum sanji ko ɗum sanjan feere sanja ko kuma ɗum ɗon nawa ko kuma iyam ma wara ɗuuɗa ɗo vurto ko kuma to o hawti ɓe gorko mako ɓawa hawtuki sanji a iyam ɗo vurta ɓawa majum fayendu ɗum ɗo waɗa iyam fu nder alamaji cervical cancer majum sanji a fayindo sa e feere mero no sanji a yam ɗo vurto ha yeeso mako so ko ha yeeso mako jiya ɗon nawa ɗo huɓɓa nder ɗo fu alamaji cervical cancer majum ko kuma jiya o nyamata o yarata o tutan o riwan fu ɗum ɗo wonde cervical cancer sanji a bo wonda mo foyre mo fo'a sosai
to ɗo kam ma sako to kansa man neeɓi ha maako nga gasi to nga yehi nga nangi andi nga ɗon laya nga nanga babe feere e ɓanndu wawan nanga ngandi nanga ɓaawo iyal ɓaawo ɗo nanga nder mbosam ɗo nanga ɗaɗi ɓaawo ɗo gaba ɗaya to nangi ɗo kam to kanjum won ngiyata hunde majum ngiyata mbarateɓe ɓurna fuu so kanjum ɓe kefta nga ɓe giɗi kefta nga diga law ngam ɓe anda mataki ma gaɗa tan kan nga ɗo yamɗita kam ɓe kefti nga diga lekki majum ɗon goɗɗo feere sai ɓe itta ɗum ha ma gaba ɗaya na cakkina to nga layi ɓe tawi nga layi nga sai dokka mo leɗɗe ya mbara ha babal layi ya ɗaɓɓita ha kansa hunde ɗo ma woni gaba ɗaya sai mbara to nga layi bo ɓe acca mo non ɗo sendiri ɓe majum sai kanjum ɓe te cervical cancer kansa on je rooɓe je mahaifa rooɓe on to woodi kanjum kam goɗɗo ko fuɗɗigo alama man ka wara ɓe etta ɗum ɓe lowna ko noy wara asibiti to goɗɗo fuɗɗi larugo alamaji mbimiyami ɗo sai o wara asibiti ɓe godomo ɓuran kay ko waɗa debbo kam fuu ma hani kala lebbi 6 kala nduɓu fuu ma ya waɗa cervical screening pap ɓe mbiya ɗum pap simia to ɓe kefta alamaji majum to woodi virus ɓe wiyete ñawje wiyete human papilloma virus kanjum ɓe wiyata papilloma cancer sa feere to ngam papilloma cancer bo na sai cervical cancer ga ɗo wadda cancer je kondodol ɗo wadda cancer je enɗi ɗo wadda cancer je laawol coofe gorko wala no watta papilloma cancer majum to woodi docteur aɗon no waɗa bayanu dow ko larani wato ko wi'ete papilloma cancer ngam man kangudo nongu wa'i nden ɗume ferɗiningu be cervical be nonni cervical cancer nguɗo to papilloma cancer ɗo ɗum kala cancer je papilloma virus ɓiɓɓe nyawu je wiyata papilloma virus waddi pat ɓe ɗo wiya papilloma cancer feere ha mo anda amma ko ɓuri kam to papilloma virus a anda ɗo cewa papilloma virus kanjum waɗata papilloma cancer majum ɗo wadda cervical cancer majum wa wadda cancer je kondodol wa wadda cancer je laawol coofe ɗum wala no wala bambanci be cervical cancer kam papilloma cancer kanjum waɗata cervical cancer ɗo wadda cervical cancer ɗum papilloma ɗum virus on papilloma virus waddata papilloma cancer majum nden bo na sai cervical cancer waddata papilloma virus waddata ɗo wadda ɓangare ɓalli ɓandu goɗɗo feere babal feere fof ɗo wadda kanjum tan bambanci majum to woodi amma artumangu ɗon na hangu papilloma ko jotta ɗo ɓe puɗɗi heɓtugo ngu diga ɓoyama ngu ɗon ay himɓeji boye maayi ɓe cervical cancer e papilloma cancer majum ɗo koɓe puɗɗa heɓtugo ngu diga ɓoyama forema ngu ɗon no amma je yettode ande man ɗuuɗi ɗo yimɓe puɗɗi heɓtugo a senda diga ɓawa puɗɗi heɓtugo cewa papilloma virus kanjum waɗata cervical cancer majum to woodi docteur be cancer je endu kanjum cancer je endu ɗo noyi nden ɗume alaka majum be cancer ji luttuɗi man to cancer je endu fu ɗum ɗon nanga rooɓe ɓurna fu ɗum nangata cancer endu ba kanjum ɗum ɗon nanga rooɓe ɓurna fa amma ɗon nanga worɓe fu amma ɓurna pat rooɓe ɗum nangata cancer je endu majum to ngam koye ɗum nangata rooɓe bo ɓurna fu bo ngam ay woli hormone feere woli sinadari feere ha ɓandu goɗɗo ɓe ɗon mbiya ɗum hormone estrogen to ay rooɓe ɗon mari estrogen kanjum watta ngarta ngiyata ɓandu rooɓe ɗo bana ban debbako ina bana ɓandu gorko ba ngam estrogen man so estrogen man on to ɗuuɗi ha ɓandu debbo ɗo wadda breast cancer sa e feere nden bo a laran irin rooɓe irin timmini daygo yottimi komin mbiyata ménopause muɗum sey ngiya ɗon jara lekki majum ngam ɓe giɗa ɓandu maɓɓe holla dow ɓe naywi ko wonde feere ngam ɓandu ɓe waɗa bananta ɓikkoy ni so hormone majum ɗon vo'itina ɓalli maɓɓe to hormone to debbo ɗo yara so kanjum waddanamo breast cancer estrogen ɗo kanjum ɗo mari alaqa be estrogen nden bo to debbo ɗo mari breast cancer ɗo a andi ɗum cancer endu on kanjum on breast cancer maɗa breast ma ɗo enɗi on so kanjum wiyata to ladde je nangata endu kanjum wiyata breast cancer so alamaji je breast cancer ɗo bo a laran debbo giya ha wakkere hunduko endu ma ko ɗon giya ɗo vurtina iyam feere nden bo to o memi pol ma ɗon nawa nden bo foroy kam aran majum sey giya debbo ni to memi to yiyo to memi en ɗum sey tawa ɗon mema bana udidir ɓendu bana tamre ni ha nder endu majum kanjum mbiyata lom
to a laari ma tawan on nder endu nane ma sai goɗɗo yawno ya asibiti lawla ɓe jaha ɓe pooɗa ɓe ndaara ɓe on ɓikkoy nyaw ko woni tampo waɗi tamre nder endu ɗo ngam ɓe keɓta law to holla law to holli shiga sai ɓe ta'a wonde itta tan shikenan sai ɓe taƴandu kayru man wata tana ko tawi ɓe ngaɓe itta kanjum tan tum sankitaki amma to sankitaki woli lebul minutuɗo josel haa ɗo min gaddi ragare taskara kanjamo ɗum risku goppal ɗiɗabuwal tokke min ngam keɗitoɗon goppal tatabuwal. Hauwa Kullo Gombe. Lamido Gombe Abba Shehu Amma Naimi, Lamido Leddi Buba Yorubi Shehu Abba Tatabo. Lamido Gombe Abba Shehu Amma Naimi, Lamido Leddi Buba Yorubi Shehu Abba Tatabo. Takiyare Lamido Kullo neɗɗinɗo Lamido Gombe. Nanɗo Gombe. ragare taskaramji amin ɗi jemmare nde dow darnde sobiraɓe kugal aham ɓallutuɓe an gamma waddanki on taskaramji ɗi hen mi Ibrahim Romodaki e boɗuɗo laɓangal taskaramji ɗin mbiyami on baalen jam. Koy
Bayranga lami Gombe